ɓaawa man anndina ngel nangarɗam tenuye yulde banni kadi haala Allah artata taw قد تجد في مجتمعنا ولدا يبلغ العاشرة من العمر ولا يعرف كيف يتوضأ ولا كيف يصلي وهذا خطر عظيم أتوان هاندر أماتور من دو ɓingel ngel waɗan duuɓi sappo amma ngel anndano ngel nangirta ngel anndano ngel juulirta kadi ɗum ɗo ɗum masibo mawɗo haa nder ummatore ɓingel ni duuɓi sappo nden ngel anndana ngal ɗam ngel annda julde kadi ɗum ɗo ɗum kulni ɗum wa yuksiru zawjani nawafila fil bayti liyukallidahum al atfal wa yusamma dhalika uslubu tarbiyati bil aada wa huwa min asali al asalibi wa afdaliha hani baba ɓingel ɓe dada ɓingel ɓe ɗuɗɗina naafilaji haa nder saare ɓe tokko ɓe naafa ngam ɓingel yi'a wowa julde kala kuugal bongal pat ɓe mbaɗa ngam ɓingel yi'a ɗum ɗo himɓe tarbiya ɓikkoy himɓe annduɓe jannguɓe annde eltugo ɓikkoy ɓe mbi kanjum woni eltirgo ɓingel ɓe al aada wato ngel fini ngel tawi haa saare maagel al aada baaba maagel naafan to ngel naafan ngam ɓingel kam wala mo ngel anndi ɓuri daada ɓe baaba ɓe mallu daada baaba ɓe maître mo jannginta ngel ɗo wala mo yottani ɓe himɓe man tatto ɗo wala mo yottani ngel noon kangel ɗo yiya bana kamɓe on won ko ɗume haa duya kanjum wat to ngel fini ngel tawi haa nder saare won hunde waɗeteende to ngel tokkoto ngel ɗo waɗa koye ɗum manni jonta bana irin hannde appareil o ko yimɓe marata haa ci'e waɗan gamarle waɗan janngirle alqur'an waɗan hannde charru ɓe hayru fuu ɗum ɓe mbiyata téléviseur appareil o man ɗo to a maɓɓitan gamarle hannde jawmu saare man gamarle maɓɓititta to a nasti a tawa ɓikkoye man ɓinngel fuu ɗo yima ɗo wama ɓinngel peetel amma daro yima woma to jawmu appareil o man o maɓɓitan jangde alqur'an o maɓɓitan kuuje diina ɓinngel nanan ɓe ɗo ceetina ha appareil o man o nanan o ɗon yiya ɓe ɗon juula a tawa kanko bo o foondita ceetinago ɗo fee o foondita wato ɗo hollete ɓinngel kam alaada ko ngel tawi haa saare ɗo kanjum ngel tokkoto wala ko ngel anndi ko ɗume ko ngel tawi fuu kanjum ngaandi maagel ɗo ɗon bana to a soodi kaset wala ko enregistré haa ton ko a yecci ngel fuu kanjum ngel hoosata wala ko ngel anndi ngam ɓinngel yaake ngel ummo ɗo to ngel wari haa duya ɗo ngel ɗo yi'a wala ko ɓuri saare baaba maagel ɗo ngel yi'a bana duya feere wala saare baaba ɗo tan kanjum tan won duya sey to ngel ladi ngel wurti yaasi saare nden ngel annda sey fattude ɗon to ngel mawni ngel fuɗɗi yahugo nden ngel annda wuro ɗon bako haa ngel lutta anndugo lesdi maagel ɗon kangel ka aran ka saare baaba ɗo tan ngel anndi to ngel dañaama kadi kanjum haa ɗon man ɗon ngel ekkititto ko ɗume en mbi tarbiya mo al'aada ɗo kanjuman ɗo nder ɓurɗum hoyugo ɗate e bo nder ɓurtuɗum ɗate haa eltugo ɓinngel ngel finani ngel tawa kuuɗe hayru pat aɗo waɗa kuuɗe sharru pat a waɗata kangel bo ngel tokkoto nonnoon قال صلى الله عليه وسلم مروا أولادكم بالصلاة ل7 واضربوهم ل10 وفرقوا بينهم في المضاجع النبي جوية أمري دي كويمون يولد إذا بدوي جيدي e noon noon to ɓe mbaɗi duuɓi sappo ɓe njuulaygo ɗo kam fiyeɓe e cellindire hakkunde maɓɓe bo ha pukkorɓe wato taɓe mbaaldo e ɗum man ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam holli en ɓinngel ɗum iga ngel pamarel ngel ekkitinte diina amma yeeso duuɓi jeeɗiɗi kam haa ɗon ka ɗum giɗa ɗum amma ɓaawo duuɓi jeeɗiɗi ka wajibi ngel fiyataake bo te to ngel waɗi duuɓi sappo kadi ɗum man ɗo ɗum holli en deede no ɓinngel eltirte yeeso duuɓi jeeɗiɗi giɗa ɗum a holla ngel no ngel juulirta to waɗi duuɓi jeeɗiɗi yaake man ɗo kam doole sey a holla ngel to waɗi duuɓi sappo ka a fiya to ngel juulay kanat walidatu l'imami ahmad tuqizuhu fi thuluthi llayli l akhiri fatusakhinu lahu lma'a fayatawadda wa yusalli hatta ida uddina li salati lfajri akhadhat biyadihi ila almasjid فتنتظره في الخارج ثم تأخذ بيده بعد الصلاة إلى المنزل دادا إمام أحمد رحمه الله واتو بمبياتا بنجل حالاتو قدودو سيتو نجل هدي عند ساروجي كوبتو نجل هدي حال في بتاون وياتا إن هذا دادا إمام أحمد ودنو فيندنا إمام أحمد رغاري جمع ياكي من إمام أحمد تم بنجل نو لاتو إمام أحمد إمام أهل السنة دو وتاوي دادا يوتو دو حاجي kanjum en mbi
to goɗɗo yiɗi ɓikkoye mum wooɗa sey o heɓa debbo ka tawa to o yiɗi ɓikkoye maako wooɗa sey o heɓa debbo sey o suɓa debbo ngam debboɓe mbi ko ummatore par wonni rewɓe ɓe mbo'itinan ummatore ɓe mbi to a janngini gorko a janngini goɗɗo gooto amma to a janngini debbo kam a janngini yimɓe pat ngam wala goɗɗo no daraja maako yotti haa duya ɗo pat illa o ummi haa les debbo baaba ka ɗo wanca kañum tefa ñaamdu daada ɗo kañum hakkilanta ɓinngel to laatake ngel ñawima daada on warata yecca baaba ɓanndu ɓinngel ɗo wuli hannde to laatake ngel ñaamayma daada hokkata ngel ñaamdu to ngel yahan l'école ma daada ɗon watta ñaamdu la hokka ngel dilla ngel yahata be hannde sakkitaago to laatake jaangol waɗima daada hokkata ngel limite jaangol wato ko ɗume hadde les daada ɗo ngel woni haa ngel waɗa duuɓi jeeɗiɗi dow ka fu ngel ɗo takki daada ngel senndirta nden to ngel waɗi duuɓi jeeɗiɗi ngel dillan janngirde ngel yaha yaasi ɗo bo ngel ɓofta ngewta haa yaasi pat ko ngel nani fu ngel wartira ngel wara ngel yecca daada haa holla en daada ɗo kañum on woni hannde ko ɓinngel ka anndi ngam baaba kam famɗi ko ngel yiyata ɗum aywanam na yaake pat ngel yiyata baaba amma daada ɗo ngel ɗo wondi be mum tum banni sey to ngel waɗi duuɓi 14 on ngel fuɗɗata sakkitaago daada ɗo man ɗo on annabijo sallllahu alayhi wa sallam wiyena duniya mata wa hayru mata yal maratu saliha o kama kal o wi duya ɗo ɗum beltinaari ko ɓuri haa nder beltinaari duya man heɓugo debbo saalihijo mo wallete haa nangtaare ma wallite haa économie ma wallite haa hannde hakkilango ɓikkoye ma wallite haa diina ma ɓe duya ma fof annabijo wi kanjum ɓuri haa nder beltinaari haa duya heɓo debbo saalihijo o kadi nden kam debbo ɗum te goɗɗo sufta te goɗɗo annda moyjo on o te'i to o yiɗi haa ɓikkoye maako mbooɗa en mbiɗaɗa imam ahmad sulusullahi l akhiri to waɗi o wullana imam ahmad ndiyam o foyna ndiyam o pindina ɓinngel maako pamare o wiya ngel nanngu ngel nannga ngel naafa te to ɓe ceetini julde subaha o ardina imam ahmad o yaara haa juulurde o jooɗo haa yaasi a yonam o wona haa babal rewɓe ngonata te to ɓinngel go juuli to wurti o nannga junngo mum o hoora haa saare ni o tokki waɗugo o holliri ɓinngel maako diina haa ɓinngel ummi janngi yahi laati imamu ahli sunna yawmu masaba kadi ɗum ɗo te en ndaro goɗɗo eno noon haa nder tawjihat ko en bolwata haala ɓikkoy alqudwatu saliha والصغير يبدأ التقليد في السنة الثانية أو قبلها laataago haa saare ɗo yimɓe man ɓe laato ɓe yatteteeɓe yatteki bo laatiki boot wato ɓe puwa kuuɗe ɓe ɓinngel yattotoɓe nden hannde ɓe gaɓɓititta ɓe puwa kuuɗe booɗɗe ngam ɓinngel ɗum ɗo fuɗɗa yembititgo iga duuɓi ɗiɗi koma to a yiɗi a wiya iga ngel waɗay duuɓi ɗiɗi iga ɓinngel waɗay duuɓi ɗiɗi fuɗɗata yembititgo ɗo holli en ko ɓinngel tawi haa saare fuu kanjum ngel yembititta ngel ummoro to ngel tawi on juulan ngel ummo kangel bo ngel juulan to ngel tawi julde wala haa saare ngel ummo kangel bo ngel juulata ayona kanjum man ɗo ɓe mbolwi ɗum haa deste yimɓe jarribi ɗum tawi nonnoon mi yecci on ittawaajiha woodi goɗɗo oɗo janngina ɓikkoy nden hannde o buulo wala gaasa hoore haa tiinde ɗo ayonam ko jannginowo ɓikkoy bo te ɓinngel yahi laɓi kayen bo hoore mum deede tiinde man ɗo wari haa janngirde noy ko a laɓani hoore ma o wiyan fu na laɓi je mana wato holli en ɓinngel kam maître maagel baaba daada ko ɓe mbaɗi pat ngel waɗa to ɗo te en annda ɗume en kuwata ngam ɓikkoye man ngembitan en kanjum o wiyan qudwatu saliha wato hannde laataago en laato en yatteteeɓe laatiɓe laaɓɓe ngam ɓinngel ɗo fuɗɗa yembititgo iga nduuɓu ɗiɗaɓu ko bo iga waɗay duuɓi ɗiɗi man ma ɓinngel ɗo fuɗɗa yembititgo ويتعلم بالتقليد والمشاهدة أكثر مما نتصور ɓinngel ɗo jannga janngirde ɗuunde haa yembititgo be laarugo ko yimɓe kuwata deede no en tammata ko tan enen ka en ɗo tammo jonta ɓikkoyji men ɗo hallende ɗo ɓe ndaydama be man ni en tammoto amma na noon ko en jiyata hallende ɓikkoyji men mbaɗata ɗo pat ɓe ngiyan ɓe nana noon on ɓe koosi to ɓe tawi no hallende man wala haa wuro men ɓe koosata sam yimɓe annduɓe naftuji ɓikkoy yimɓe psychologue en annduɓe naftuji ɓiɓɓe adama ɓe mbi ɓinngel on rona hallende haa baaba mum ko haa daada ko haa leyol mum no daayiri fuu ɓurata capay tati nder temerre
amma capanɗe jeeɗiɗi nder temerre ka pat ɓinngel man ɗo hoosa hallede man haa ko ngel nani be ko ngel yi haa ɗon ngel hoosata ngel fini haa saare maagel ngel tawi haa ɗon man ɗo an baaba fewan kangel bo ngel fewan ngel yahi haa dow laawol ngel ɗo fijida be ɓikkoy ngel tawi ɓikkoy man fewan ngel fewan ngel yahi l'école ngel tawi haa ton man ɗo ɓikkoyji ngel wondi haa ton fewan kangel bo ngel fewan hallende en jiyata ɗo pat ɓikkoyji men ɗo na ɓe ndaydama be man na Allah tahiɓe kamɓe kaɓe halluɓe ɓe wiɓe zamanu kay Allah tagi ɓe ɓe woɗɓe laaɓɓe alal fitra Allah tagi ɓe nonno ɓe dañira amma nde ɓe ummi ɗo ɓe tawi en mboɗay enen taaroji en mboɗay kuuɗe kalluɗe en kuwata nden ɓe jaaki enen bo ni on ɓikkoyji men ɗo bonnori amma to ɓe pinino ɓe tawi ɓikkoyji men ɗo mbooɗi en ɗo mbooɗi enen bo wala mo hollata ɓe hallende man ɓikkoy ɓe pijiɗitta ɗo mbooɗi enen taaroji en ɗo mbooɗi en kollan koye boɗɗum kankoye bo koye mbooɗan amma koye pini koye tawi mujtama men wonni fa tiflu yuhaaki afala walidihi wa tiflatu tuhaaki afala walidatiha wa lihada yajibu alla nadhara amama al atfali illa bi suratin hasana ɓiɗɗo debbo ɓurna yembitan kuuɗe daada ɓiɗɗo gorko bo yembita kuuɗe baaba kadi nden kam wajibi dow meɗen ta en mbanga ha yeeso ɓikkoy ni koyna be en ɗon mbooɗi mana en ɗon tokki diina ɓe gembita diina on ha men en jiyale ɓinngel deyel hoosa kuungel ko heɓi fu waawa ha ɓaawo ayiwanam wato ngawɗo yiya daada ɗo waawa ngawɗo yiya daada ɗo waawa ɗo ko jokki paɗo hoosa o waawa ɓinngel bo to o fini o tawi baaba ma ko mallum ɗo watanimo hakkilo ko o heɓi ɗereji pat o waɗa kanju ka deftere o janngat to o fini o tawi baaba ma ko nayi mari o yewa tamataji o waɗa luwe ɗiɗi o setta seeɓa o jogo o wiya nagge maako o yaa bo setta waɗa iri man ɓe kawra ɓe kaɓina ɗum ayiwana nganono o fini o tawi ha saare maɓɓe o tawi nayi on ɓe mbatani hakkilo to ɓinngel ni wayi ayiwana to o fini o tawi baaba ma ko chauffeur ko bo mujtama ha o woni man o tawi motaji on ɓe ɓuri watango hakkilo o heɓa kolba o haɓɓa ɓoggol o dasa o waɗa kosɗe ha ton o dasa o wiya mota ma ko wuuda o dilla wato kanjum on o tawi on gontiri o tawi banni on gontiri to o finino o tawino en pat en janngani en juulan ni kanjum on o umorto be man ɗo ɗo derɗiraɓe julɓe to en de'iti en faami haala ka boɗɗum en numi en tawan na ɓikkoye men woni mbooɗay enen on woni mbooɗay ɗume ɓinngel man waɗi ko ngel dayda mota ngel ƴiidinta ɗo ɗon no ha nder reedu daada magel na wala to ngel tawi ɗum ha men ɗo ko ngel waɗi en ji kalluɗum ɗo pat ngel yaha cinéma ji ngel yiya en ɗo acci ngel en cooda appareil o en gadda saare ngel maɓɓita ngel yiya bonondaji ko waɗata to haa ɗo man on ngel hoosi na ngel daydagel be hallende ngel ka dañagel laamgel tal ngel dimel ngel ɗo laaɓi ngel ɗo wooɗi enen bonni ngel kadi ɗum ɗo en mbato hakkilo boɗɗum eno noon ha nder tawjihat ɓe mbiyata wa hal yurja li atfalin kamalu ida tadau sudiyan naqisati jonta ɓinngel ɗum tammante timmeɗam to ngel musini en ɗi naɗɗi siiɗina ngel ummi ngel tawi an daaɗa be baaba fu on mbooɗayni kangel ngel ummo ngel laato ngel bongel waɗata aywana ɓinngel ɗum kuuje tati wo'inta ngel kuuje tati wonnata ngel saare laawol l'école to en jiɗi ɓikkoyji men mbooɗani en moƴƴina kuuje tati ɗe to en moƴƴini ɗe ɓikkoyji men mbooɗan saare laawol be l'école laawol ɗo komi nufata ɓikkoy ko ngel fijiɗitta fantabihu ayyuhal aba'u wal ummahat li aqwalikum wa af'alikum yawo noon baabiraaɓe ɓikkoye e daaɗiraaɓe pinte annde ko on bolwata annde ko on kuwata ha yeeso ɓikkoyji mon ha nder tawjihol nayaɓol al-ibtiadu anil mutanaqidati fa innaha tuhliku tifla wa tumazzigu nafsiyata kan yamna'ahu al-mudarris min at-tadkhim wa yadhkuru lahu sayyi'ati fa yarji'u fa yajidu walidahu aw walidatahu tudakhil wa kan ya'muruhu al-mudarris bis-salah wa yahuthu 'alayha wa waliduhu aw akhuhu la yusalli wato en dayto waɗango ɓinngel kuuje pirtotirɗe kuuje peɓɓotirɗe kanjum ɗo ɗum wonnan hakkilo ɓinngel no woni kuuje pirtotirɗe ɗo ɓinngel yaha l'école maître wiya ngel fooɗugo taba ɗo wooɗay wayi taba kalluɗum masine ɗo mari goudron ɗo mari nicotine ɗo mari kaza ñawnan waɗan cancer de ni hallina ɗum ha yeeso ɓinngel mana yecca ngel goonga ko woni ha taba ɓinngel hoosa ɗum ha hoore on dow taba kalluɗum warta ha saare wara taw baaba ɗo jogi lootel man fooɗa to ɗum ɗo ɗo ɗum sahlan ɓinngel maître ɗo ngel ɗo nuɗɗini ɗum baaba ngel ɗo nuɗɗini ɗum maître wi wooɗay baaba bo ngel tawi ɗo fooɗa kadi ɗum ɗo ɗum wonnan nafsiya ɓinngel wato ɗum sahla ɓinngel ummo hakkilo ɗon gawgawni ngam kuje peɓɓotirɗe on mbaɗani ngel bana masalan on umra ngel juulu
nden ngel wara ngel tawa baba julata ngel yaha l'école ɓe jangina ngel haala julde ngel warta saare ngel tawa baba julata ma bo derɗigel julata ma dada julata ɗum ɗo ɗum sahla ɓinngel masine wato kuje peɓotirɗe waɗi ha nder naftu maɗen irin ɗum ɗo se mbata hakkilo boɗɗum ɗum wonnan ngaadi ɓinngel eno noon ko danɗi bana masalan wa an taqula al ummu listifli bi anna al ilaja hul fa yaduquhu fa yajiduhu murra a wata lekki a wadda ha ɓinngel ma yara ɓinngel ñawngel a wiya a yari yarungel ngel salo a wiya kay weli masine bana bonbon ɓinngel yara tawa haaɗi wato a waɗani ngel kuje feɓotirde ɗum taglan ngel an baaba a wi ngel weli ɗo ngel jaɓan konngol ma baaba nden to ngel yari bo ngel tawa haaɗi aksu ko a wi ngel wato kuje feɓotirde waɗani ngel ɗum ɗo ɗum taglan ɓinngel iga haa ɗo ngel ekkiti to fewre waɗugo ma banniɗo a holli ngel wato bana wigo fewu janngo ka ngel bo ngel yembita to ngel yi ɓinngel feere bana yiite ngel hoosa ngel wiya kay wulay memu ngam baaba wino ngel ɗo weli ngel yari ngel tawi ɗo haaɗi nden kaka ngel bo acci ngel foondita ko baaba waɗi ɗo ngel wiya yiite ɗo wulay ngel wiya ɓinngel feere memu ay wana irin ko nanndi banni to ɗo ɗum wonnan elto ɓinngel eno noon wa kan yahuda alwalidu biyadi sagiri ila almadrasati fa yaqulu lilmudarrisi inna tifla maridun wa lihada gaba am ɓinngel ma yahay l'école mere on bo ngel yahay nden janngoɗo na nanga junngo maagel a yaara a yiɗa a baaba a wiya enduɗo ta maître tappa ngel a wara monsieur le maître ɓinngel am ɗo ñawngel keña on waray ɓinngel bo anndi ñaway iso ngel nani baaba bo ɗo yecca maître wi ngel ñawngel ɗum ɗo ɗo ɗum jiɓan ngaandi maagel kangel ngel anndi ngel ñaway ha naftu maagel baaba bo wi ngel ñawngel ɗo yecca maître ngel ɗo nana heɓata maître tappa ngel to ɗum ɗo ɗo ɗum jiɓan ɗum wonnan naftiyatu tif ɗum wonnan ngaandi ɓinngel wato ngel ummongel mo farit ngel ɗo horhorta ngel annda ko ngel waɗata yaake feere ngel wiya ni yaake feere ngel loro ngel wiya ni bana ngel ñaway baaba wi ngel ñawngel lekki kaatti baaba wi haaɗay to ɗum ngel ɗon ɗo kuuje ɗiɗi ngel waɗani ngel loro ngel waɗani wato ngel ɗo horhorta eno noon aywana qala umaru bnu udba limuallimi waladihi liyakun awalu islahika liwaladi islahuka li nafsik fa inna uyunahu macdudatun bi aynik walhasanu indahu ma sanat walkabihu ma tarak goɗɗo feere nde o yaari ɓinngel maako ha mallumjo elto o wi eltanamo ɓinngel maako nde o waddi ɓinngel man o wi mallum man to no mi yiɗi kam aran ko a eltirta ɓinngel am kam aywanam aran ko a wo'inirta ɓinngel am kam wo'ingo hoore ma an to a wo'ini hoore ma ɓinngel am wooɗa e to a wo'inayi hoore ma bo ɓinngel am wooɗata nden o lori o wiyatamo yite ɓinngel am ɗo ɗo ɗi sihama ko laati boɗɗum ha ma pat kanjum woni boɗɗum ha magel e ko laati kalluɗo ko a huwi pat kanjum woni boɗɗum wato ko a huwi kanjum woni boɗɗum ha magel e ko a acci bo kanjum woni kalluɗum ha magel to laatake hunde nde wooɗay an mallum a huwinde an mallum ɓinngel ka ɗo jo'ini nde woonde ɓinngel man bo huwan nde e to laatake hunde woonde on a huwata bana julde a juulata ngel wi'a julde man wooɗay kangel bo ngel juulata kadi ɗum ɗo kala goɗɗo mo wondi be ɓinngel pat o annda ɓinngel ɗo yembitan mo fasma'u ayyuha al aba'u wal ummahat wal mudarrisun inna al awlada yuqalliduna af'alakum wa aqwalakum inna al azmata allati ya'ishuha at-ta'limu al-yawm fil umma hiya azmatu al-qudwa ya onon baabiraaɓe e daadiraaɓe annde ɓikkoyji ngembitan konnguɗi mon be kuuɗe mon fuu moƴƴine konnguɗi mon be kuuɗe mon fuu kala caɗeele ɗe en mari hannde ɓe julɓe mari haa ɓikkoye mum mbooɗay ɗo pat caɗeele man ɗo ɗum haa yaktaago tan to en keɓi en mbooɗini ɓikkoye man jaktoto en ɓe mbooɗat wato ko en njiyata jonta ɓikkoyji men kalli ɗo pat muskila man pat enen noon en mbooɗay wato ngel ummi ngel tawi ummatoore wooɗay wato no ummatoore woni ɗo nonno ngel yaktoto kangel bo ngel wona to ngel tawi no en ɗon mbooɗi boo ngel yaktoto kangel bo ngel wooɗa nden kam en loru en moƴƴina ko'e men toni en ngiɗi ɓe en kalfi mbooɗa hannde yimɓe mawɓe ma ƴoyɓe sakko ɓikkoy a yonam se ɓaawa inchallah ɓi a umri ɓe hunde nden an a waɗata nde ɗo ɓe jaɓata kadi sakko ɓinngel masalan man ni en ɗon nana nde jur mallum to waaji haala sadaka ɓe mbiya kanko o hokkale ƴeewugo yimɓe dokkana kanko o hokkale min ngiya to mallum to wari masalan sarla mum ɗo juuti dato ha leddi wari wi juutugo limse ɗo wooɗay
on mbaɗa limte ka ha korle nden kanko fof sarla ɗo juuti ɓe mbiya o ginnaɗo na o wara sarla wadda to ale de wiya enen dammina sarla wato himɓe mawɓe ma to mallum waajiɓe to mallum man wonay noon ɗo ɓe jaɓata sakko ɓinngel ngam mawɗo on mari no hakkilo kayum kam to goɗɗo yekki ɗum goonga ka ko o huwayno goonga man kanko taw ka nafitoro be konngol maako o tawa amma enen fo en jaɓata to goɗɗo waɗata noon man ɗo ni ko umri en ɗo en mbaɗata sakko ɓinngel on a wingel juulu nden ana juulata to kadi ɗo ɗo wala no ngel juulira kala ko a umri ngel pat to a waɗata ɗo kangel bo ngel waɗata to a yiɗi ta umru ngel tam waɗu tan ngel yiya waɗugo ma tan ɓinngel yiya ɗo heɓi janngirde ha majin kangel yaktete e nonnoon aywanam nonnoon ha fayin haala waɗugo do'a kañum ɗo bo hunde man nde himmiɗininde massin en geeɓi ɗum ɓinngel to goɗɗo ngafti hunnduko o naala to o ngafti hunnduko o huɗa o do'oni deedei ko hallinanta ɓinngel diina mum ɓe duya mum fu ngam to o wi ɓinngel Allah naale ɗo ɓanndu wato wigo Allah woɗɗina hinnaye Allah haɗe hannde an bo heɓgo kaza Allah waɗe ni o wiya deedei ko ɓinngel tooñimo fu kanko bo sey o toro Allah waɗa ɓinngel man noon torale Allah waɗa ngel saalihiyel to a maayi ngel do'ane to ngel wooɗi ɗo na ɗum ɓiya ɗo na ɗum tayre ɓanndu mana to ngel wooɗi ɗo ɗum nafete ha duya ma ɗum nafete ha diina ma amma nde a ngaafi hunnduko fof konngol kallugol ɗum ɗo bo en ndartu ɗum boɗɗum ɗum wooɗay annabo en ɗo to en ndaari be modiɓɓe saalihi en pat ɓikkoye maɓɓe ɗo ɓe do'anto ɗum en ndaara ha ɗo le annabi ibrahim en mbi addu'a liddu'a ni Allah waɗe ni o wiya deedei ko ɓinngel tooñimo fu kanko bo sey o toro Allah waɗa ɓinngel man noon torale Allah waɗa ngel saalihiyel to a maayi ngel do'ane to ngel wooɗi ɗo na ɗum ɓiya ɗo na ɗum tayre ɓanndu mana to ngel wooɗi ɗo ɗum nafete ha duya ma ɗum nafete ha diina ma amma nde a ngati hunnduko fof konngol kallugol ɗum ɗo bo en ndartu ɗum boɗɗum ɗum wooɗay annabo en ɗo to en ndaari be modiɓɓe saalihi en pat ɓikkoye maɓɓe ɗo ɓe do'anto ɗum en ndaara ha ɗo le annabi ibrahim en mbi addu'a liddu'a'i walluju'i ila allahi ta'ala atharun kabirun fi islahi l awlad hande do'ago bil doggitirgo Allah ha haala ɓikkoye ɗo ɗum ɗo mari batte masin ha wo'itingo ɓikkoye man walagad kana al anbiya'u alayhim salatu wassalam wa aksara annasi du'a'an lillahi li islahi awladihim annabo en kamɓe ɓuri do'ango ɓikkoyji maɓɓe ngam ɓikkoye man mbooɗa annabo en nden saalihi en tokki kala nde a yi goɗɗo wiyan ɓinngel konngol kallugol ka pat o annda o amma annduɓe ha yotti annabo en ka pat kamɓe ka ɓe do'anto ɓikkoye on fa hada ibrahimu alayhi salam yaqul kama akbara allahu an en ndaara ha ɗo annabi ibrahim oɗo do'ano zurriya maako banno Allah ceeɗo yecci en ha deftere mum audu billahi min alcheitani irrajim o wolwi ha yotti ha wajnubni wa baniya an na'buda al asnam o tori Allah ceniɗo o wi woɗɗitinam daytinam min be ɓikkoyam fu har rewki labbi en ndaarale o torani hoore maako be zurriya maako fu ɓe ɓikkoye maako o wi wajnubni wa baniya min be ɓikkoyam fu daytinam ha hawtango Allah mana rewgo labbi wa hada zakariya alayhi salam yaqul kama akhbara Allahu an rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'u du'a o tori Allah o wi jawma hokkam daga to ma zurriya laatiɗo laaɓɗo ceniɗo ni o tori zurriya laaɓɗo ceniɗo goɗɗo annduɗo ka fu ni on waɗata o toroto do'aɗo tum o sendirta be man ha Allah wo'inana mo zurriya maako ɗo nden enen bo zuriya ma goɗɗo naala noon wiya ɓikkoye zamanu ɓikkoye ka wala ko mbaɗi ɓikkoye ɗo bindirgol Allah ni wala dow maakoye bindirgol Allah koye ñufaaki ɗo wala ko koye mbaɗi kalluɗum ɗo malaika en bindata nden a hoosi an a joɗini dow wato kamɓe ka ɓe halluɓe koye mbaɗi ko a nannga a tappa a meeda aywanam Allah ceniɗo kan nanngayɓe ana wiya nangi an bo wonniɓe wala mo wonniɓe illa enen babaji ɗo ni enen bonni ɓikkoye man haala man pattimi ha koye mbolwino naane to koye pinino koye tawi en ɗo mboɗi koye mboɗat nde koye pini koye tawi wala ko waɗata nder wuro men ɗo bo kankoye bo koye mbaɗan koye pini koye tawi ha nder wuro julɓe koye gancan bo nder wuro man pat koye tawi mbar hoore ɗon jeynum ɗon caca ɗon mbal ɗon fewre ɗon ñoore ɗon baadi ɗon gañadi ɗon ila akhiri to ayiɗi a limta gueɗɗe pat a wiya ngel tawi ɗo waɗa nder wuro man jama ɓinngel ngel ɗo ni ngel ummo ngel wooɗa no ngel wooɗirta ngel wooɗata amma to ngel tini no ngel tawi enen ɗo en juulan en janngan en kuwan sana'aji men laafiɗi dagiiɗi suleere ɗo sina to nde halal en memata kangel bo ngel ummoto dow nonnoon ngel yattoto en ngel ummoto ngel yatto en dow nonnoon aywanam bani wa hakada
ɓingel ɗum waawi yembitigo masin ɓingel yembitan masin aywana eno noon ha fayin wa yaqulu taala ala lisani ibrahima alayhi salam ha fayin jawmirawo yecci en ha deftere mum ha dow ɗemgal annabi ibrahim o wi rabbi jalni muqima salati wa min durriyati o wi allah mo waɗanmi ɓoocoye julde wa min durriyati aywana o torani ɓe zurriya mako fof aywana ɓe zurriya mako fof o torani ɗum nden o wi rabbana wa tagabbal du'a jawmirawo am jaɓanam torde am ha mi torani hoore am ɓe zurriya am ɗo jaɓanam torde man ni annabo en kam mbaɗata ɓe salihi en fuu goɗɗo mo annda on naalata ɓikkoye mum huɗa meeda fiya aywana ɓinngel to ngel ummi ngel tawi a fiyan ɗo ngel ɗowtantako ma to ngel ummi ngel tawi tawro a jogori ngel ɗowtantama to ngel mawni bo to ngel numti ko a waɗan no ngel yaati ngel ɓinngel ɗo wato ngel endatama aywana ko ngel mawni ngel endatama amma to ngel ummi ngel tawi aɗo yiɗi ngel aɗo wanginana ngel yiide enɗam aywana aɗo holla ngel ko nafata ngel to ngel mawni ngel accata yettugo ma yaake ngel mari hakkilo pat ngel wonante amma to kalluɗo ma jogori ngel ɗo ngel toggal ngel dayte a kalluɗo ngel yiɗa fittinego ngel dillat ko a meeday ngel dillat nden to ngel mawni ngel waɗi hakkilo bo to ngel numti ko a waɗanno ngel ɗo ngel yiɗatama ngel endatako ma laatoto iri man a tawa ɓingel ɗo jooɗi dayaki sam be saaro nden ngel yillatako an saaro man sabbibinani ngel noon man to allah ceniɗo nangiri ngel deydey ngel waray ha ma ɗo anon woni sababu waɗi ha ngel wañima ngel doggi ngel dilli ngam ngel hisna ɓanndu ma bit دعوات المستجابات لا شك فيهن دعوة الوالد لولده ودعوة المسافر ودعوة المظلوم رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه النبي صلى الله عليه وسلم أريد أجتاتكم الله شنيدو جابتو دي جابادي سارو تدواني بيوم دعا من كجابتو كنجي انغدني حديثون توني أو نغفتي هندوكو ما نالي بنجل مادو الله جابت أوي الله نالي دو واتو الله وقيني هنائي وقوا هنائي دو ودو سيند دينا wato laato lettiɗo tokkatako diina kañum won naaloore ɗo ngel laato noon ma ko a wañi a yiyata tum ha ngeedama ɓingel ma wujji ɓe nangi waɗi kasani waɗi ni banni man tan anon naali aywana wato ɗum woɗayi ɓingel kam ɓi adama holla ngel yiide holla ngel kuuɗe kayru holla ngel diina enɗo ngel holla ngel deydey ko woodi ni hadith o wiyata ɓe do a yahowo jahangal ɓe do a goɗɗo toñaɗo pat jahoto haala do a karo en mbiyen gaddani hadith on wa qala sallllahu alayhi wa sallam la tad'u ala anfusikum wala tad'u ala awladikum wala tad'u ala khadamikum wala tad'u ala amwalikum la tuwafiqu min allahi sa'atan yus'alu fiha fasa'an fayustajabu lakum rawahu ibn hibban annabi joyi tan mbaɗe do a kalluka ha dow ko'e mon tan do e do a kalluka ha dow ɓikkoye mon tando e do a kalluka ha dow jaggantoɓe on tando e do a kalluka ha dow jawle mon kadi on poti on fondotira be sa'ayel yaake man ɗo to goɗɗo torino allah hunde allah hokkan ɗum fototira mana be wakkati mustajaba on do'ano ɓinguel go do a kalluka te allah jaabo do'a man tan allah jinni ɗum taɓi aywana ma wi ɓinguel allah naali ngel man kala a pendiri be hayru magel ila yawmin qiyama ngam ko ngel waɗi pat ko a yiɗa on ko jullo pat yiɗa ngel waɗata noon naali kadi ɗum ɗo goɗɗo rento ɗum watana ɗum hakkilo alifo fi du'a'i li awladikum fi sujudikum bippine ha waɗango ɓikkoyji mon do'a to on sujidi ha juule mon to ni hannde on nafilaji mon ɗo ha sujudeje mon ɗo torane zurriyaji mon on torano ɓe laato ɓe barkante en ɓe laato ɓe salihin wasta'inu billahi fi awladikum fa innahu khayru mu'in jiɗitore allah ha woɗugo ɓikkoyji mon ɗo allah o kanko ɓuri wallowo ha man wala goɗɗo feere mo wawi walla en ha ɓikkoyji men ɗo lorto mbooɗa de to en toyi allah en tokki bo laawol deydey no ɓikkoye man geltirte ha koye mbooɗa kadi en mbato hakkilo wa ida sta'anta fasta'in billah en andi hadisol wini en to a yiɗitoro be allah nden ka tani ɓikkoyji men man ɗo en yiɗitoro be allah mina tawjihat على تربية الأولاد الحرص على تعويذ الأولاد وتعليمهم الأذكار بآدم واتحكي مرأة إليها أنها مول كنابو بكويمو بجانجين بكوي دعاء بكوي مول تورتو أجانجا إيكا بنجل منجل فمر دا موچانجل عندي أتورو الله رينانجل تونجل موني تيرانجل يوتي جانجو بابا جانجي نانجل دعاء جما جل توكونجل جانجل تورو الله رينانجل فعن ابن عباس رضي الله عنه كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين ويقول إن أباكما كان
inna abakuma kana yu'awwidhu biha Ismaila wa Ishaq a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq a'udhu bi kalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma rawahu al-Bukhari. Annabi sallallahu alayhi wa sallama ko Abdullah ibn Abbas yeccen o wi annabijo ɗon no toro Allah reena Hasan be Husayni. Nden annabijo to torani ɓe go o wi'a ɓe baaba mon mana annabi Ibrahim, baba mon annabi Ibrahim o ɗon no moltina ɓikkoye maako be do'aje ɗe, wato oɗo toro Allah reeniraɓe be do'are nde ɗo. Ɓikkoye maako man ɗum ɓe Ismaila be Isaaka. Annabi Ibrahima jangan no do'are nde o toro Allah reena ɓikkoye maako. Nden annabijo sallallahu alayhi wa sallama bo kañum bo jangan toro Allah reena taaniraayo. Kadi enen ka laatan ala yakunu lana fi rasulillahi uswatun hasana. Enen ka laatanta ko en yattaki botti hanelaaɗo Allah e annabi Ibrahimna ko ɓe hannde ɓe jangi ɓe do'ani ɓikkoye maɓɓe Allah reenu ɗum ɗo. Enen ka en fota en janga ɗum en do'ona na en poti en julɓe bakinnama wajibi dow men en jatto annabijo sallallahu alayhi wa sallam hakko laatay ɗo hertimo fof. du'aare man on ɗo miɗo fuɗɗita a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma rawahu al-Bukhari. Ni annabijo janganno toro Allah reena Hasan be Hussein, nonno annabi Ibrahim bo janganno reeno Allah o torono Allah reenanamo ɓikkoye maako Ismaila be Ishaqa, nonno salihen bo pan mbaɗata. Wa yaqulu sallallahu alayhi wa sallam awwidu biha awladakum wa kana Ibrahimu alayhi salam yu'awwidu biha Ismaila wa Ishaq. Annabijo to jangi do'aje ɗe o tori Allah reena taaniraaɓe maako ɗo o wi'a sahabo en maako tore Allah reena ɓikkoye mon be do'are nde, ngam annabi Ibrahima fu non no waɗanno oɗon no toro Allah reenanamo ɓikkoye maako, Allah reenanmo Ismaila be Isaaka. Ni annabijo wiyata sahabo e mum wa khayru wasilatin lidhalika an yara al awladu aba'ahum wa ummahatihim wa mudarrisahum multazimina bil azkari al warida. Ko woni hande ɓurɗum wasila ha do'aje ɗe kam ɓingel ngel ummo ha saare ngel tawa dada magel e baba magel e maître magel mo janginta ngel pat ɗo janga do'aje ɗo ngel ɗo nana. To ngel ummi ngel tawi bannini ta jangin ngel tam ngel duusat ɓingel peetel balle ɗo ɓingel peetel ngel duuɓi tati ngel wari ngel ɗo yima wato kuuje ko ɓe ngimata gimdi hande ha babal ɓikkoyji l'école mbaɗata mawɓe ɗo ɓingel peetel duuɓi tati. ɗum hayiɗini masin ha goɗɗo mo anda ɓingel wawi yembitigo masin bana no ɓikkoye makko e ekkititto janga ɗo ngel janga faa diga fuɗɗi ha tima duuɓi tati ngel mari ɗo ɗo holli to ha saare maɓɓe ngel tawino do'aje ɗon baba janganno bo ngel jangan kanjum man bo ngel wawa. Kanjum waɗi to a jangan do'aje man ha gite ɓikkoye ma ɗo jangu be hoolo yaake feere a wangina ay wana ko bana juule ma naafilaje ɗo fuu a janga a holna ɓikkoye man nana koye kootan faa dede no a tammata tam ɓingel wawi yembititgo kulliɗum masin. Allah ɗo hokki koye hakkilo be maanda koye mbawi dede ko koye nani fu koye koota koye jogo banni. wa yarfa'una aswatahum liyugallidahum sigar, hani saaroji man ɓe janginoɓe man fuu ɓe ɓamta sawtuji maɓɓe to ɓe ɗon janga do'aje kuuje kimmiɗiniɗe ɗo heɓa ɓikkoye gembita ɓe dursa ɗum. wa an takuna al-azkaru kasira, zikriji man ɗo bo on janga kuje dammuɗe heɓa dede ko leɓani ɓingel man ta on janga juuɗum. To on jangi juuɗum ɗo ngel jangan ngel wawa amma maral lahal, amma to on jangan dammuɗum ɗo to on tawi do'aje man ha deftere banno wari ha hadise ji annabijo e juuɗe ɗe dammuɗe on cufta dammuɗe ɗo on janga ha gite ɓikkoye koye nana wato koye kosan ɗum koye mandoto. E non wan yahtaru munasabati sarra li talqinihim, goɗɗo sufta anda wakkati ɓingel yaaki ngel ɗo seyi ɗum ɗo fottani ngel jooɗo be baba ɗo yaake man ɗon a jangina ngel do'aje man, na yaake ngel mari haaje hande dillugo ko ngel weelama ko ngel yiɗi ɗanago, a yaake ngel ɗo de'iti ngel ɗo seyi a jangana ngel, ko a hokki ngel hunde fijirde feere ngel ɗo seyi a jangana ngel ɗo do'aje man ɗo ngel mandoto. wa waqul musabagati wal hadaya mahma hafizu shay'an min al azkar, to a yiɗi bo a waɗa ɓikkoye ma ha nder saare a wiya yo nda do'are kaza ɗo to goɗɗo ɗo ɗano jangande a jangande ha a wurtina a wiya kala mo juuti nde tan mi sodanan ɗum hunde ni, to a yiɗi a waɗa banni, amma na tum ay wana na tum a watta banni ngam ta woni ɓingel to ngel waɗi hunde sai a hokka ngel bo watta tum to a hokka ngel waɗata, amma yaake feere a foti a waɗa banni. No a waɗirta man ɗo a wiyan mo arti dursugo fu
mi hokkan ɗum hunde ni to ɓikkoy go mbaɗan aro ha dursugo to gotel arti dursugo wari jangi a hokki ɗum koñaɗo jango to a wi hunde ko jawan law ko heɓa kankoy ko heɓa koye dusa ko keɓa hunde ko ngel ɗo heɓi ɗo aywana to irin banni ba fof ira koye do'aji ma نون من التوجيهات لتربية الأطفال الحذر من الأفلام المفسدة كأفلام الكرتون ونحوها وأكثرها تحمل عقائد غير إسلامية وقصصا غرامية وقصصا خيالية تفسد نفسية الطفل وقصصا عنصرية نون واتو اندين تو ماتين ان باتا كيلو ها أتشوغو بكوي كوي لارا فيلمي ها أفاريو كوي ماري ها كيلو bana irin woto en mbiyata aflamul carton aywana wato filmeji ɓikkoy ɓe mbatta kuje desenji non umma ɗo yaha ɗo irin kuje man en jiyata ɗo en tammo wala ko won ton amma yimɓe joyiɓe jooɗi mbaɗi ɗum kuje kalluɗe ɓe mbaɗi ton non kuje kalluɗe man ɗo aywanam no ɓe mbiyata ɗum aywanam photoji ɗi ɓe mbaɗanta ɓikkoy ha télé on jiya photoji man ɗo yaha nam tawi on nani inde majum to kanjum man ɗo ɗum woɗay ha ɓikkoy kanjum ɗo ɗum woɗay noon ɗum woɗay ɗo enen kay nanda en ɗo jiya bana ɗum photoji tan ɗo jaha ɓikkoy ɗo ndara nano han nder man ɗo goɗɗum ɗo mari aɗidaji ñidduɗi ɗon nder man ɓikkoy koosan to ɓe ɗon jiya ha ton ha nder man ɗo goɗɗum feere ɗum ittaji haala yiide on ɓe mbaɗata ha ton ɓinngel yiya oɗo debbo o gorko ha nder suuraji man no ɓe mbaɗiri ɓe ngara e fotta ɓe kebbotira irin ko nandi banni to ɓinngel hoosan ɗum maandoto to irin ɗum ɗo sen mbata hakkiɗo e ha nder man ɗo goɗɗum feere ɗum ittaji ɗi unsuriya wato unsuriya ɗo bana suje racisme masalan ɓe mbaɗa ha nder photoji man ɗo woɓɓe feere ɓaleeɓe woɓɓe feere bo raneeɓe sey ɓe mbaɗa haɓre hakkunde maɓɓe sey ɓe mbaɗa daneejo ɗo jaalo ɓaleejo ɗum tagla ɓinngel masin kadi kangel kam oɗo kanga o ɓaleejo ɗon waɗi ɓe jaali mona irin banni ko ɗo waɗa nder photoji man amma en kefata ɓe ɗo mbaɗa banni on jiya ɓe mbaɗa acteur ka daneejo ngellutuɓe bo ɓaleeɓe acteur ɗo wara jaaloɓe pat to ɓinngel ɗo ɗum faklan ngel masin ate goɗɗo ɓaleejo ɗum ka wala daraja wooɗay irin ko nandi banni ma bo ɓe mbaɗa be inde aywana be inde ɗo diinani ɗo bo diinani ɓe kolla ɓinngel bo ɗo yiya ɗum ha ton ngel ɗo nana ngel ɗo yiya ngel ummoro be majum ɗum wooɗay aywana kanjum ɗo sen mbata hakkiɗo ha majum wal hadisu ani tilbasi wa ahtarihi yatulu dicro to en mbi en ngolwan haala télé be masiboji mum kam jonde men ha ɗo darde men ha ɗo fatti man masiboji man timmaki amma to goɗɗo waati hakkilo bo tawa ɗum hayru ngam télé ɗum laɓi marki ngelɗi ɗiɗi her wakkere ɗiɗi fu taan mana hayru be sharru fu ɗon ton an on foti waɗa ɗum huwa ha sharru an on foti waɗa ɗum huwa ha hayru to a yettani ɓikkoye ma labangal ɓe maɓɓita ko ɓe giɗi fu ɗo kam a lowani ɓe sharru ha saare e to a ayni a waati hakkilo a andi siriyaji ɓe a maɓɓitita a holla ɓe bo to a maɓɓitani ɓe teetinango yaake Arabi Saoudite julata ɓe kolla ɓe giya nda suudu Kaaba ladan teetina to ɓe ngurti aɗo woyki ɓe ɗo pitina Allahu akbar ɓe ɗo ceetina ɓe mbowi yiiko kon liman man jangata ɗo ɓe ngemjita be daande maako ɗo fu nafkuno jangirta to ɓe ngurti ɓe jangata ɓe mbawa non man to a maɓɓitanan ɓe bawɗi gimɗi ɓe ɗo piya bo ɓinngel hoka loten ni ɗo jogi ko maɓɓode o yaali so daro oɗo tappa oɗo wama wato kanjum on o wowi yiiko baaba ɗo holla mo to ɗum ɗo sen mbatana ɗum hakkiɗo boɗɗo en anda dede no en rabbirta ɓikkoye men fa awladuna yarifuna kulla shay illa dina al islami ɓikkoyji men ha ɗo wala ko ɓe anda se dina islama tan dina islama ka ɓe anda amma ko lutti ka pat wala ko ɓe anda jonta ɗo ɓinngel teetel ngel duuɓi joyi to a wi ngel limtu fijooɓe kaza ha lesdi ni ngel limtane pat fijirde kaza ha tawi waɗino ngel limtane kaza ko a ƴami pat ngel heɓta amma to a ƴami ngel wakkati joyi ngel anda no juulirta wato kanjum ɓikkoyji men andi ko ɗume se dina islama ka koye anda wa ida manana istimala tilvaza kad yaqulu l akharuna ayna albadil qultu inna almuslima ida qila lahu kada muharram fa innahu yaqulu samina wa atana wala yaqulu ayna albadil joɗɗa to goɗo e ɓikkoyji men ɗo en kaɗuɓe laarugo téléji ɗo o wiya kadi koyen canjitantaɓe ɓe man nda wala no en ittira ɗum ni en gaddanaɓe hunde wonde ka ɗume en gaddata kadi oho mbattudi man fu foti waɗa amma ko mbattudi man waɗayni hunɗo kam sahaabo en annabijo ka to annabijo yeccinoɓe hunde mbiya samina wa atana min nani min ɗowti ñande aya jiya jippo wiya mbal harmi madina pat ilaaɗi jiya samina wa atana ɓe dufi jiya man pat laabi madina pat warti jiya on ɗo ila sera man samina wa atana ni sahaabo en ka mbayno
amma enen bo en mbiyan ko en cancitanta ɓikkoye man to goɗɗo yami noon jawabu man ɗon ko taƴƴititta ka ɗon jur a foti a soodana ɓinngel ma a soodana ngel ordinateur mara deede kuje pijirle ko ɓeddata hakkilo maagel ngel wara ngel waata ka seɗɗi man ngel yi'a kuje man ngel fija be man ɓeddan ngel hakkilo aywanam kuje pijirle ɗon noone ɗiɗi gootel ɗe wo'inta ɓanndu ɓinngel hokka ngel njamu kanjum woni pijirle ɗe sport gootel fof ko ɓeddata ngel hakkilo kanjum woni waɗugo kuje piɓiiɗe ngel firta kuje piɓiiɗe ngel firta ɗo masalan a hokka ngel lissafi ko bo a wi'a ngel kaza ni ka yimɓe ɗon ɗo ndi hannde masalan yimɓe temerre aywanam haa nder maɓɓe ɗo kaza en ɗon ni kaza en bo ɗon ni kaza en bo ɗon ni nden ayo ngel wurti kaza en to wurtiniɗo no luttata irin banni ma bo a hoosa kuje hunde nde ɗo nde mara lukki nayi nde bo nde mara lukki tati a hota gasɗe haa leddi bo ngakka ka mara lukki nayi ka bo mara lukki tati a hokka ngel kuje go a wi'a ngel waatu yaake aran ngel annda ɗo ngel hoosan je lukki tati ɗo ngel waata haa lukki nayi ngel yaha haa ngel hefta to a ɓeddani ngel hakkiilo e nono kuje goɗɗe feere ɗon ɓe kawtan ɗum ɓe mbaɗa masalan bana ko ɗum hunde on nde hawtete nde rakkabne feɗindira warta ɗum hunde timmunde loro feeta sankita pat to a sankita ɗum a arta a hawtata on a wara a holla ngel yi'a ko bana tosilam ni to yiɗi a firta a sankita a holla ngel tosilam man yaake ɗo hawti a firta a sankita a jo'ina a wi'a ngel hawta irin ɗo ɓeddan ngel hakkiilo to irin kuje man ɗon haa ordinateur ji je deedey ko leeɓani ɓikkoye ɗon aywanam to a foti a soodana ɓinngel ma sanjana ngel telema eno noon haa nder télé man ɗo maran ayaji alquran maran suuraji maran jimɗi nafooji maran issaaji laatiɗi ɗi haqiqa fooɗoji hakkilo ɓikkoy kanjum en mbi ka tilawati ba'di l ayati wa suwari wal anashid wal qasas al haqiqiya bi shaklin jazabin wa alwanin mumayyaza wa tudau fi ghurfatin mustaqilla wala tuftahu illa fi awqatin muhaddada to a soodi kuuje pijirle ɓeddoje hakkilo man ɗo a resana ɓikkoye man haa suudu feere a maɓɓa suudu man a waɗana koye wakkati kaza koye njahan janngirde wakkati kaza koye ɗaanoto wakkati kaza koye ñaaman wakkati kaza koye ngiiwoto wakkati kaza bo je fijirde yaake fijirde man ɗo bo an baaba man aɗo ɓadi na a accida koye be hunde marde jawdi koye bonna a wara a jooɗo a holla koye nda mbaɗe kaza ni koye mbaɗa nden a heta ɗum be ler masalan to minti 30 to minti 15 hasaba no a yi yahan to timmini a maɓɓa koye dilla ɗum ɗon haa hoore ma koye ɗo keppa janngo bo nde ɗum waɗata haa koye ngara koye mbaɗa to a holla koye yaake ni ka on mbaɗani koye ɗo jaawa mbaɗa ko a wi koye ɗo heɓa timma koye ngara haa babal fijirde ɗo amma se aɗo waati hakkiilo na a yottana koye laɓagal nonnoon aywana wa kullu mamnu'in margubin fihi wa kullu mamnu'in aywana margubun fi arab en mbiyata baldol kala hunde haɗaande pat nde yiɗaande kala hunde ko a haɗi goɗɗo fuu o yiɗande e ndawale jonta ko hukuma ni ko hukuma wi kaza interdit pat a tawa yimɓe njahan tefa ɗum haa ɗum woni pat wadda kaza ɗo kaɗa ɗum ɓe njahan ɓe tefa haa ɗum woni pat ɓe ngadda nga ɗum maran ceede yimɓe coodan ɗum be saman ma to kala hunde haɗaande pat nde yiɗaande to ni a haɗi ɓinngel ma fijirde a wi se ummugo njamdi ni yaha njamdi ni to deedey yaake fijirde man ɗo ngel ɗo yiɗi ngel huwan kuuɗe ɗe aɗo pat heɓa ngel wara ngel fija ɗo ngam fijirde man aɗo hertinde waɗani nde be ler maare amma to a yotti ngel tun ngel fijan tan wala ko ngel huwata ko ɗume fijirde man wala daraja haa maagel ngel accata bo aywana wa tu'awwiduhum ala tanzimiha wala ba'sa bil julusi ma'ahum wa qira'ati ba'di al qasas lahum bi shaklin jazaa eno noon a wona ɓikkoye man haa yusɓugo fijirle man koye annda deedey fijirle man ɗo wona be nisam nane ma ɓinngel kadi a holla ngel kuuje pat wona dow nisam ngel ummoro dow hunde pat ɓe yusɓudi mum taa ɓinngel ummo kuuje pat ɗo sankiti to ngel warti l'école ɗo a holla ngel kayeji maɗo nda haa ɗo a resata bindirgol bo haa ɗo lakkire bo haa ɗo to ngel woowi ɗo nde ngel warti pat ɗon ɗo ngel resata amma to a woni nde ɓinngel warti pat takkina to ngel warti ngel tawi dada ha cuisine ngel resa haa ton ngel dilla to ngel warti ngel tawi dada ha caka saare ngel takkina haa ton kangel ka ngel tawi dada fu ɗon ɗon ngel wudinta amma to a woni ngel a holli ngel ɗo ngel maandoto babal ɗon ngel tokka resugo ɗum tum mina tawji haa alliya wa huwa daruriyun li numuwihim haala fijirde ɗuɗɗum haa nder men ɗo yiya fijirde kam woɗay sam ɓinngel bono fijirta ɓinngel kata fija ɗo bato en annda fijirde ɗum Allah tagi ɓinngel waɗi fijirde ɗum laru haa maagel haa ngel mawna jaleede bojji fijirde
pat nder kuuje ko wallitita ɓinngel haa ngel mawna ene noon en annda yimɓe annduɓe naftuuji ɓikkoy ɓe mbi ñaamdu no a hokkirta ɓinngel ñaamdu dalila ñaamdu ngel mawna ɗo jaleeɗe ɗo fuu non jaleeɗe ɗo bana ñaamdu wayi ta fijana ɓinngel ngel jala ɓinngel pamare ɓeddan haa manngu maagel ɓe njamu maagel yab haklaka duniya eno no bojji ɗo fuu wot fayida mum en njahi ɓinngel to dañaama ɗo ngel foofatana to ngel wari haa duya ngel dañaama kaɓɓa ngel foofata seto ngel ngeerti seto ngel wooki tawa